Banngal pulaaku on ko ana wadda tikkere sanne, ana wadda ɓernde sanne. Nenno wiide oo ɗoo wakkati no ɗum yottii jooni ɗoo de, faa muuyen nan martinde kumpa fonɓe, anndineede ɗum ɓe fonɓe, haalaneede ɗum ɓe, wulliteede ɗum ɓe de, ɗum yonii yottaade ko ɗum haaɗi, ko timmataa waran mo haaɓata. Nenno wiide de, e dow innde ɓiɓɓe Mali fuu, e dow innde jiɗɗo Mali e jiɗanɗo Mali fuu, ana woytii no jooni worraa ni, haaɗa ɗoo fati ɗum ɓetto ɗoo kasin fey, fey. Kelle walaa ɗo hannde, e fuu ɓerɗe ɓe.